Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media min calmini on min bismi mon e yewtere meɗen yewtere nde noddirten Tufnde windiyankoɓe to wonara heblondon ɗum musidɗo mon Salif Tall ɗo e nder haalirde men Gollal Media. ɗum noon musidɓe tedduɓe mi siftina on gonɗen koye deftere meɗen ɗam Allah adi ɗam dende taw o windi ɗum ko Dembel Sall gonnoɗen koye taro meɗen taw ko wattore nayobo hande o so Allah jaaɓi ma nat taw ko taro men wattu ngo joyobo e nder nde ɗo henete deftere. ɗum noon musidɓe tedduɓe min dokki noon haadi e yontere ɓennude ma en gartu gam jokkude yewtere meɗen. ɗum noon Allahu jomiraɗo baɗo no wela waɗa no welira rokki en fartaŋe artude ɗo taw ko jokkude ɗum. ɗum noon hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kam e calsalti muɗum ala no mbatten so wona jokken taro meɗen e nde ɗo deftere. Bismillah mon e kettugol. Sukaɓe rewɓe wuro ngo fof ko takko ɓurine haade. A tawatamo ɗo fota tawede, a yiyatamo ɗo fota yiyede. Sagataɓe wuro ngo fof ala mo jiɗi so wona kanko ha arti noon e korño. Amadal wi korño omo andi korño no feewi, on ko sehel Samba Miñiko yaltatano galle o ko ɗo tan mawni gila o ɗannaki. korño wona ɗanniyanke ko neɗɗo kewɗo tappalle yagal gila e cukagu. Omo yanana hayso worɓe fof ngasi takko yanata e juuɗe korño. Tokara makko jabata hayso jaɓi so haalaniɓe kamɓe ɓe calato. Ko woyel wi korño o rawane ndeya ko Allah tan suri seydani, kono yehi ha wi ina saynomo ma tokara ma habbi hen ko tiiɗi. Yehi ha laamu wi kala nde o sayni biyum koko fellata mo. Ma laamu ngu ari ha ɗo haali hen haala tiitka nde korño woppi. ƴeewoy debbo goɗɗo o wi saynade mate ha joni ɗum ina heddi. mbar nde korño waɗani ɗum ngam so waɗino ɗum kala nde nanmi mi artanno tokara mi heƴatano henni ko min tan nyawanno ɗum. ɓe jali ko woyel wi tokara ma jaɓata takko nyallata ko ƴamede walata ko ƴamede. hay goto tokara ma jaɓani. yimɓe fof ina pelliti wonmo o resani takko. aduna fof ina sikki ko an tan ni wawata wonde. ha joni yimɓe natti ƴamde mo. Amadal wi min yimɓe bakkudini tokaram meeɗa haalandemi ɗum. ɓe jali ɓe paati e ngotka. o yewtiti e ko woyel ha jamma feccudiri. on wayni o duusi ɗum ha damal galle. o arti o leli honon no hojom tawa o ɗanima o heɓani hay boslitade. Amadal ɗanti findini mo ko woka waka. o ummi o tawi galle heewi jamanu. o yurni bowal o yi ngaari ina humi. o wi omo yalta o hawri e tokara makko ina tiindi e makko ina jala ñiije fof ina bowal. hay sinno ala ko heddi e hunuko makko so wona tan ñiikon ɗiɗon kon kam ngoni gila hanki ko bowal. omo jala ko jalni omo jala ko jalnaki. hammadi mawɗo wurti duwaw mum fof jaabama. sibo ala ko ñaagino Allah so wona hade makko yaade to artetake, hade makko aflinede ñaamo makko, hode makko tawoyde Bobo Miñiko laakara. ya taw o yiidi e Hamadal o wasiyo ɗum o woppide ɗum sirluji e gande e geɗe goɗɗe jowitiɗe e galle maɓɓe. ndeke o hayti nawdi hewndu laakara. joni o ɗaminima o wonta jiib. sibo so tawino o maayi
fotɓe ubbude mo ɓe hay hen goto ala ɗon ina wayno o jiibini. Joni kam Hamadal arti tawi omo wuuri omo wondi e hakkille makko ndeke so Allah jaɓi on ma ubbumo kadi galle makko hayti waadeno genale kiidde Hammadi ma ɓamtu galle o wurtina ɗum. Kanko adi haalde o wi tokara aleli finde onon gowɗon ko dantade galle men heewi hobbe arbe salminde e wodbe ƴeewoɓe ko dañi. Hamadal jali wi ala baba wallahi mi wowani dantade mi andani holini mbayiru mi dantade e aduna kadi mi fini gile nane mi fini jaltumi bowal tawmi hay goto ala hen nattumi haya an biɗo sikki tawa a juuli a leltima kono nde nattumi nde non ɗoygol feri kam nde waɗi non hanki mbalmi ko yewtidde e gijam o ono ko woyel nde o yahata ha miɗo lelo tawi jamma woɗɗi yanti hen kadi gila gummimi e ngal garal mi danaki ko moƴƴi ko ɗum dey addanimi wendorde kono min baba to min goni to hayso neɗɗo yiɗi leltade wawa. Hammadi mawɗo dimbini hoore wimo eyi joni nange nana nyawla ari ngari ma mbarangu komi podannoɗo jomum so Allah artirima e o galle a tawi miɗo wuuri momi war ngari waɗe battari ari hade nde hirsede. Hamadal wi baba ngari kurndi ala baba ɗum heewi sa warani kam ngari e gartal holi ko mbaranta kam nyande yange. Hammadi mawɗo wi nyande yange ha heddo ɗum ha yange ma dawa on nyande mi wara gaytati ngaram ngari bobumi nyam e ngari nene ma kumbayel ɓe fof ɓe tawaka ko min Allah tawni nyande yange ma momi lomtoɓe kamɓe fof min goto. Hamadal rewi e makko ɓe jetti ɓe tawi huttoɓe ɓe ina cati ngari ndi. Leragakel wi on ngari? Hamadal mawɗo jaabi eyi min ngari nanguno en ko ha to karafina yiye mbarangu mum joni oɗon mbawi hankadi natande golle worɓe mbi biw ɓoori natande golle wono hojom tawa ngari fiyama e leydi dande mum rema heddi huttoɓe ndewni e nguru mum labbe ko ngari tigi tokara makko warani mo ko ngari mawdi wona gayel mo sikki ko ndi duuɓi joyiri ko ɗon ngari haɗata ina wawi ɓeydade ɗon fayde kono wonta ɓennu ɗon darnde ngari hutta gasna huttoɓe gitti kutirɗe mumen. Leragakel soppi itti copcole mum tewrindina jowa. Hammadi mawɗo woni e yedde bandiraɓe ɓurɓe badade omo yaɗa Asira wimo baba yoni hankadi so wona ɗum hobbe ɓe dañata pawdi. O wi ala kala ne kam kala mo hakkille am diwi kala podɗo hebde yo heb so tew ngakki mbaren jawdi am nana mi yiɗa fof hande woda dawaɗo ko non o waɗi o yiɗi feccere e wuro ha tewdi bi gasde o wari jawdi makko ne handi tew mum watta hen bottaje natana bottaje ndefa ndefta rotta ballina yimɓe nodda ngari tawi wonnoɓe ɗon ɓe hobbe e hodɓe fof kuufi ngoni e wottade wotta haljita. Hamadal waɗi lahal fof temedde ɗiɗi soda goro yimɓe peccudiri nduwi yo janje ɓoy yo ɓoy yaade ine jacco ala fof biyowo yo Allah rokkuna joɗore elle ko o duwaw jaba sembini ɗeɗanle heddi fedde makko hufimo ko woyel babba idi sare malaw ngori layal ndaw beldaɗo
Musa Jawando Sambel Bali kamɓe fof hay goto heddaki ɓe mbi goro fedde o wi no foti babba wi ujunnaje 13 leydi hitande fof ko ujunere ete an a waɗi toon duuɓi 13 o wi ala mi waɗani duuɓi 13 kadi guste mbaɗe hitande fof 200 yidi saare nde wonnon ko jiddo kalis wi hitande 200 ɗum ko natti waɗede hande ɓuri duuɓi 10 joni waɗi hitande fof 500 min mbaɗan ma kadi duuɓi 12 fof hawra ujunnaje 6 amadal fawtani hen kongol o jolni jungo e jiifa o yoɓi ujunnaje 6 ɗe fof o fawi e jungo Ibutalla yimɓe eno gustoro goto goto ha heddi kamɓe tan e galle mabɓe kango e tokara makko e sira e takko so wona ko woyel sehil makko ko woyel ala jantuɗoɓe hay on ko kanko wi ɗum yo heddo ɗon yo wallumo lemtude wolisaji makko ko nden o wi tokara joni so a yemiri mi fecce ka kon gaddunomi Hammadi mawɗo wi ala fof ko ɓuri ɗum moƴƴude feccu omo adduno wakande e wolisaji 2 e sakkos o wallodiri e ko woyel o tellini fof ɓe keɓɓi baafe o fuɗɗi feccere makko o aduri ko wakande nde waɗi noon gila omo ara fof ko pewnuɗo ala hen ko tampini o adi ko yaltinde comci tokara makko dolokaji 3 mbazan danejo bulajo e haako nyebbe doloke fof ina wondi e tuuba e turki e laafa njaaduga e sifa goobo mum o waddi hen sabanduruji 2 e kurusaji 2 tokara makko wi ala tokare mate ko min tan ɗannoninoɗa ala ɗum heewi joni mi yaltani mi yahani hay nokku saha mi nyanto min kay so mi heɓi doloke ko jaarumi juma e goɗɗo ko mbanmi so julde ari tan yoni kam ko heddi ko mi yaafima wattu e dokke a jarama baba ko lemɗa ɗo ko fof ɓurmi yidde hen tan ko kurusaji 2 mi wadda hen kala e laafa ngota Hamadal wi hayso ina rokke ɗi comci ko an rokkata an rokkirta jungo ma an aɗa jogi sehilaɓe aɗa jogi ɓalliɓe ma rokku ben Hammadi mawɗo jali wi sehilaɓe holi ben sehilaɓe am fof baboyam keddaki kamɓe fof ɓe mayi so wona njogu saare ma balam kange ngal onne hande ko ngorondi ma ummine ma juƴƴine ma lelne on kam hande so heɓi 100 ko soodi goro ɓurani ɗum wutte ngam hayso o rokkama wutte o bornotako Hamadal wi baba ɗi comci dey ko an jeyi ko an tan waɗata hen feere ma ɓe jokki feccere ha wakande nde gasi ɓe ndewni hen wolis o ha gasi saha fof sira wiya kaari heɓani on ne ittane takko wiya e bone jam en jejjiti kaari on ne ittane ha Hammadi mawɗo wi tokara yoni hankadi so a rewi bandiraɓe ma rewɓe ɓe dey hay ko ɓorniɗa a heddortake o udditi wolis ɗiɗaɓo o sira e takko moni kala o rokki ɗum wutteji 2 o rokki ko woyel a sorti ko heddi ko wolis ƴamaɗo makko wutteji rewɓe 10 e gude mum e kalaji mumen e peruji 3 paɗe e cakka kanŋe takko wi dede holi jeyɗo ɗi comci sira wi aɗa fama kay ɗi ko koɗo tijjaɗo o Hamadal wi mi fiyat on ha cekke ndo on dey ɗum ɓurani kunuɗe mon o wi sira naw volis o mbaɗa e moftal ma hande namdi mami fof ko woyel wi on volis kay ko takko hani moftude ɗum mbiɗo andi tan jeyɗo o woɗɗani mo Hammadi mawɗo
wadi mo gite sit takko tukki hoore sira moosi hamadal hoyni bildi kambe fof elle ko woyel haali koko be jidi be kuli haalde hande hamadal dawri ko salminoyde wuro ngo gile weeti teppere makko teppere ko woyel be ngoni tan ko e ngo wuro ngo wayri fodde duubi sappo pawdi galle yo e galleyel ala fof to natani salmina be o donobe ya ala mo yijiti koni ko woyel walli mono fewi sinno o tawano do ko woyel o andata fof holino jogori wadde ngam o fayti wuro ngo wondi tan ko woyelade kala to daccuno suudu o tawti don ko hubere walla ni sangay so kala do dalno galle ledde gallol jamdi e simon ari lomtima wuro ngo wonti jamaaji nayi tati beydima e kawdal no do ka jereji wuro nde mahama dum kam ko Allah e piye sukabe wuro hay kalis makko ina hen to tolnida fof ko jeyirde ko buri teskate hen fof ko jeyirde de fof woni hen tan ko hodbe elle sukabe wuro ngo jida wadde ngal gollal gurdam dam ina wayli ha haabi mo yimbe be ina taabi tabal mangal to bange bamtaare dude faraise e dude pular ina e kala legal robinyaaji lampaji tele e lebiyata gonda ko teru ko ni nde bamtaare ala do heddi o buri boyde fof ko galle sira minyi ko en ko gonga gila o ari nyande fof sira nyallata ko galle mabbe kono sira ko desado gorko mum woni ko ladde kuna ina wonde e esirabe mum warbe mum tokosbe ala e sago o yabba koyde makko o salmina be ko don o buri boyde ngam de o salmini yimbe be fof o naddu e sira nder be ngoni e yewtude be ngoni e halde kala ko be mbawno halde galle mabbe neddo ina balli bi yummum sira ina heewi namde de yidi rendude e makko gonduno tan ko be kebani yaajede gila o ari ko joni be kebi teldude kambe tan dido dum non musibbe teddube hettiyanko be alirte e golel media sikela do kanoden tarmeden to nder nde do deftere taw ko deftere nde noddirten damal adi dam dende taw windi dum ko Alassane Muntaga Sall lolli do Dembel Sall dum non musibbe teddube hettiyanko be alirte e golel media kambe celsalti mum en dokkondira dade ha alkhamisa faado so Allah lamdo jabi en gartu gam jokkude tarmeden non do e den yo jam jogomi jogo on kirene jam nde windi yankoɓe tufnde windi yankoɓe ko yewtere nde golal media waɗanta on yontere kala